bandiraɓe on calminama on juurama on bismama kadi hannde eɗen jalɗiɗo sukaaɓe rewɓe wadde fof la ma en namdoɓe kamɓe fof gurnameje mabɓe e nder ɗo e leydi ndi nde wonno nde wiye caggal leydi welani gurnameje ɗe belani kono ɗum ne kadi ko sa dépend neɗɗo won heen ɗo ɓuuri welde mumen e to gummi to onen kadi saaha fof jiɗata ko ruttitade to gummiɗen to toon ɓuuren ɗumen wadde fof haldaton ɗo ko Pullo Thiam ne jooɗi ɗo e Verona ne jeeya cuuɗi meɗen to wiyete colko ko adi eɗen naata e gonɗi gonɗi yewtere nde en dokkat bandiraɓe rewɓe calmina rendo ngo kadi innito e ɗum noon oɗon debbo kono wiyeteɗa e waktu jeeɗata assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi salmini on ɓiɓɓe fulɓe mi juurima on e min mbiyetemi ko Aminata Thiam ko ɗo gonmi Italie Verona eyi ko noon tigi Aminata Thiam a salminama a juurama a bismama e yewtere meɗen hannde nde an suka debbande goɗɗo hono mbiyeteɗa e waktu jeeɗa e nokkuji men assalamu aleykum bandiraɓe on calminama Pullo Thiam a salminami min mbiyetami ko Dieynaba War jeeyami ɗo koye Italie Verona eyi ko noon tigi Dieynaba War a salminama a juurama a bismama e yewtere men ɗum noon en pen bammi men ñaamo wonani en toon ko sugal debbo mo wattake présenté e nder leñol fulɓe ngol wadde fof calmina bisma innitoɗa salna min kadi Allah watta jeeɗa bisimilla jaam hiire moon ɓiɓɓe fulɓe en calminama o ko Ramata Sow woni ɗo debbo mo eran jooɗiɗo ɗo leydi men Italie nokku ne wiye Lecco walla Como ko noon en calminama onon foof ko noon tigi waɗi fayida on calmitama kadi on bismama ɗum noon ko hande ko juuɗa ɓendude en natata tan e yewtere meɗen ko waddi fof namdal gadigal ngal ko faade moon onon kala e moɗon tan parɗo ene wawi jabade en mbatten ko gooɓe jiile e namdal gadigal ngal holko addi on ɗo e leydi on jibina tan gadda ɗon ɗo guila kon sukaɓe walla ɗo mawnuɗon walla kon resaɓe gadda ɗon hol garagal moɗon ɗo hen ɗum hen namdal jabol fof ene wawi ƴettude caggal ɗum goɗɗo on kadi yetta bisimilla eyyi min Aminata Thiam ma mawnumi garmi ɗo henna ko joom gallam addimi ɗo henna garmi ɗo henna ko taw mawni eyyi ko joom gallam addimi ɗo henna ko resede e wondude e joom gallam eyyi noon tigi waɗi fayida jawgol ma waɗi fayida joni en gartat e sugal debbo goɗɗo o anne kalna min yiyande ma e dalɗo namdal holko adduma ɗo ko jangde walla adduma ɗo ko bama wonno ɗo adduma walla wonno waɗi bisimilla eyyi on calmitama gongol eyyi comme no Aminata Thiam wini tan minnene addimi ɗo ko joom gallam eyyi noon tigi sohna Ramata Sow andene no woni eyyi mi salminimon lawol gongol minnenne mi jibinaka ɗo kadi mi mawnani ɗo henne addimi ɗo ko joom gallam ko 2018 garmi ɗo henne gonnumi ɗo koye joom gallam e sukabam eyyi noon tigi waɗi fayida wadde sen faami wonɓe ɗo ene ɓe fof ko hurtiɓe eyyi ko goto jibinama ɗo mawnani ɗo ala janggude fof la ko hurtiɓe ɗo noon tigi eyyi ko namdal dewgal hen dewgal Europe hono wayi on keeɓino resede to Afrique to guurɗon toon e joom galleji moon walla onon ala ko resade tan pustiɗon ga henne e Europe he bisimilla eyyi min kam ko 2017 kurtimi mi hurti tan garmi ga henne 2018 ɗum waɗi mi waɗani dewgal Fouta no fewi ko mboɗo wawi wiide ko ga henne ɓuuri mi wonde guila ndesami ko joom gallam tan gondumi ga henne saabu mi hurti 2017 2018 garmi ga henne eyyi noon tigi jawgol ma waɗi fayida annene no wayi eyyi minnene ndesami ko 2018 garmi ɗo ko 2020 wadde waɗi toon duuɓi ɗiɗi annen eyyi duuɓi ɗiɗi eyyi ko noon tigi an a yiyani caɗele dewgal Afrique on fof on yiyani caɗele dewgal Afrique annene no eyyi minnene ndesami ko 2017 2021 garmi ɗo henne Italie gila garmi ha joni ko ɗo gonmi eyyi noon tigi waɗi fayida jawguji ɗi mbaɗi fayida min nani kadi min paami kadi min ɗeɗi ko noon sikki ala en continue e namde ɗe tan ko adi fof la gurdam Europe ɗam ene wiye ene metti ɗuji ɗi onon hol jeeɗɗo mon hen e gurdam Europe on wonno Europe one faaɗi ɓerɗe faaɗi holno jiiruɗon gurdameje ɗe eyyi bisimilla min yiyannam ɗo henna gurdam Europe no muusi muusani
ɗo muusi gooto baŋnge ko an tan e joom galle ma a wondaani e mawɓe wallooɓe ma pour par exemple so a jibinii mballuma nanngude ɓinngel ma e so a yiɗi liggoyaade mballuma dal comme no Afrique ni eyi heen baŋnge no weli so a wonde joom galle ma e ɓinngel ma aɗa anndi kam ɗum kam mbelamma ɓurataa ɗoon ko noon jiirmi ɗum min noon tigi jawgol ngol waɗi fayida joni en doggat kono maraɗo kañumne on ko haali men eyi minne ko Dieynaba wi ho tan ne muusi muusani sabu ɓuuram mino kam neɗɗo kala to mbawɗa wonde so tawi tan koye joom galle ma gonduɗa e sukaɓe ma ne weeli hayso koye nder ladde gonɗa so tawi tan koye joom galle ma gonduɗa ne welimi mino banggam ewo hen banggue kadi ne muusi walla mbiyen ne yeewi sabu a ummima Afrique a ari ɗo en a anda hay goto a anda ɗo haydara ko ɗo tan gonɗa ne yeewi a oppi mawne ne miñe ne jinnama e foof ko ɗo gonɗa on banggue kadi sa miijima ɗum ne ɗefi hamnade seeɗa muusani kam ko yeewede ko noon en ɗefi hamnade seeɗa tan ko noon tigi jawgol en waɗi fayida ko kalɗum ɗo en bala waɗden ɗum noon hannde en sohna Aminata nene holko kalɗa e ngal ɗon namdal eyi wurde ɗo hen wurdude joom galle ma ene weeli kadi ene muusi kadi banggue goto sa joguima ɗo cukalel ko an tan e muɗum kala to jahata a nawrto ene muusi toppitade ɗum e foof ene muusi kono hen banggue goto kadi ne weeli sa wonde joom galle ma a wurde mum a wurde sukaɓe ma on banggue kadi ene weeli eyi ko noon tigi so tawi a wurde joom galle ma ene weeli so tawi on jogui sukaɓe ene waɗa caɗele ɗon ine fammini sabu ɗo yimɓeɓe fof ko dawoɓe gorko ko dawowo debbo so dañi golle kañumne ko dawowo cukalel ne ko ma toppite ɗo no wonno wayaji Afrique ni a ala taniraɓe ala hoddiɓe ɗe goppuɗa ala bedda ko ɗum waɗi hunde kala to mbawɗa yaade a nawrtu ɗum way tan kono koye poos mbattaji koko sindima kala jiyata ɗum waɗi ne muusi so tawi haalde gonga to batte rewɓe to e to batte worɓe to fof ne muusi kono joni en gartere namdal gongal so tawi joni ɗo henne neɗɗo no wonde joom galle mum taw ka debbo kadi a fawti hen aɗa golla ɗum holno gurdi toon ɗum holno yarata debbo enen ganduɗe ene muɗum tan enen fulɓe walla enen Afrique debbo debbi ko galle jotto o ene fitta lawƴe ene defa yimɓe ene ñaama o e jafroye konngol ɗi ene jibina ko ɗum ɗo tan ganduɗen debbo kono joni jamonuji ɗi komo ɓaydi ha tengde ɗeɗo leyɗele ala debbo ala gorko yimɓe fuulako liggotoon onon ne mbaɗa oɗon liggo so tawi oɗon liggo holno gurdiɗon e nder galleji moɗon so tawi kadi oɗon jogui sukaɓe mana e école aji ma mbaɗane poular yante gurdam nder galle ɗam e yante kadi gurdam liggue ɗum holno mbaɗirta ɗum géré bisimilla ma sohnarama eyyi min kam jaabugalam hen hewani no fewi ɗo henna kam sa woni ɗo so tawi kon ndiɗo leydi gonɗa sa wi a liggota ko adi foof gueɗe ma foof kaloto sabu so tawi tan ko gorko goto tan liggoto e galle ne jogui ɗo galle ne jogui galle Afrique ko yoɓata luwas ko yoɓata foof anne debbo ka debbo ma waɗ ko cohluɗa aɗa sohli comci aɗa sohli keram aɗa sohli lete aɗa sohli ko way noon e ko way noon so tawi ɗum ɗiɗon fereji foof a wiya oppide hen gorko tan so ɓooyi wodat hen ko manki jiiya haareji ɗi noon puɗɗo so tawi noon joom galle ma jaaɓi a oppima aɗa liggo maw mbawa wallondirde onon ɗiɓɓe foof taw haajuji moon haydara hen kaltako min kam ko noon jiirumi ɗum tigi rigui waɗi fayida jawgol ma machallah fayida hande ne Dieynaba warat ko kalɗani way noon ɗo eyyi kono Ramata wi ni tan ɗo Europe no muusi ha maayi il faut ko debbo e gorko foof liggo mbawa wallondirde jaara yeeso surtout so debbo sono liggo sa wonde gorko jurmiɗoma eyyi ballodiron e nder galle he o nanga ɗo o nangato par exemple o so nangue luwas ono wawi nangude e dépasse o nangue courant et tout ça e ɗum noon jiirumi ko noon tigi waɗi fayida anne sohna Aminata holno eyyi ko wiyete ko namdal Mamoudou ngal ene waɗi pour debbo e gorko fof pour debbo tan jooɗo galle wasa liggade ɗum yarata yeeso poos goto wawa jogade foof il faut debbo liggo gorko liggo ko faate kadi liggey pour so aɗa liggo holno gérita galle ma ɗum ko organisation ma sa waɗi organisation ma a tampata
so debbo liggima gorko liggima so o jaggi to ma o jaggu ga henna jaaron yeeso mbawon wadde projet ji mon mbawon fewnude avenir sukaɓe moɗon mi arta hen seede ɗum ɗon kadi so tawi onon worɓe ɓe ko adi fof neɗɗo kala ko mbawɗa wadde disnodire joom galle ma so tawi joom galle ma on disnodiri hare arta ɗon probléme yaltata ɗon haydara yaltata ɗon sa nani worɓe hewɓe mbiya wonde rewɓe mumen woti liggo saabu ne waɗi won hen rewɓe ko ganda hokkede teddungal dal anne gorko kañumni so tawi debbo ma ne liggo debbo a addan ɗum liggade ko yidde walludemo saabu so tawi aɗa itta lewru foof 200 € aɗa hokka debbo ma so jomum watti liggade ɗiɗon 200 € ma wat ko to hettanma ma waw waɗande ɗum ɗon hoore mum anne gorko so tawi aɗa foti yurmade jomum so jomum dawi a yino tampirtani ko noon debbo tampirata so jomum hetti to anne ketta ga hen so mbaɗi noon oɗon ballodir tan goto mum fof no yurmo goɗɗo on ma dewgal ngal waw yarude yeeso kadi liggeyaji mon onon ɗiɓe fof wawde yarude yeeso taw hay probléme goto yaltata hen eyi ko noon tigi waɗi fayida kono kadi wonko teskal goɗɗum wonko jiyata debbo ne liggo kamɓe gorko mum ne liggo kono ko gorko o tan tampata e galle debbo o sahay kala ko hiɓe waɗata fof walla wiya ala kañum ko wallata jinnaɓe mum ko ɗannino gorko on ɗum ne yiyama ɗo ɗum ɗo onon ɗon fuɗi artude hen ɓaano de onon oto jiiruɗon ɗum ene wone rewɓe kañumen mbiyata kamɓene o ɗanniɓe ko moduji ko fatuji wona bo ko moduji worɓe rewɓe kañumen mbiyata ko fatuji kañum wadde ngari Europe o ne liggo nawtaw galle bawmumen ko ki fof toon maha walla maha galle mum ha para taw gorko mum tinani ɗum fof yiyama nan ɗum ɗo onon koko kaltone o way noon hay so tawi on ɓuurani ɗum kono onon ɗum ɗon kam ay on jii walla on nani ɗum nene honko kalata ɗum eyi ɗum kam ko yidde wasiyade yimɓeɓe tan yo gartiri haqqillaji mumen joom galle ma so ittima leydi addima on heddananima haydara sa dañi poɗɗa ko a haɗaka wallude jinnaɓo ma jinnaɗo kadi aɗa foti wallude ɗum par ce que ɓiɗɗo wawa yobde jinnaɓo kono kadi a haɗaka wallude jinnaɓo ma kono kadi joom galle ma disodiri muɗum ɓayde ko kañum ittuma leydi adduma kala ko mbatta kalana ɗum pamodiron disodiron son mbaɗi ɗum tan on jarata yeeso kono wiide hooram ɗum kam moƴƴani noon tigi waɗi fayida onon noon ko ɓeyton hen ɓennen eyyi noon tigi joni eɗen paytoɓere wonde ɗo so tawi ko leydi Italie enen ko Italie mbaɗɗen wonko gouvernement o wallata sukaɓe wonande kufluji joguiɓe sukaɓe ɓe mbiya ɗum ɗo enseigne wuuɗi ko sono dokka ɗum sukaɓe min jiina addi caɗele rendo en si ɗum woni communauté en kalata kono en paami ko holi ɓen enen jiya ne mbaɗi caɗele tigui rigui mawɗo mo wonnoon kadi e debbo ne wiya sukaɓe wonko jaɓete ɗum ko min foti ƴettude ɗum waɗa poosam o waɗa haaju jaam no wonno ko min saabi ɗum lebbi jeeɗe añi kadi gorko kadi wiya ala min woni babiraɗo ko min waɗa dépense ko sukaɓe kaɓata koko poosam mbaɗa onon ɗum hono jiiruɗon ɗum ɗon ko way noon kono woɗɗo debbo o ko kañum foti tottede ɗo sukaɓe ballate ko walla ala ko babiraɗo foti tottede walla ala ko sukaɓe koye mumen foti moftanede par ce que Allah ne walli enen ɗo leyɗen sukaɓe en mbawi waɗede compte banque uji sukaɓe enen namde kilo kalisaji mumen kono est ce que so tawi espèce aji ɗi gacci ne wonno espèce ji infrature yimɓeɓe ko kawe mumen ko ƴettiri sahaji eɓe ñamta kalisaji sukaɓe walla kamɓe sukaɓe ɓe ñama kalisaji ƴeewi ɗum ɗo hono jiiruɗon ɗum ɗo bisimilla eyyi namgal ma ngal no waɗi fayida min jiirumi ɗum tan ko wasde disodirde e hakkude mon sa wonde debbo ma pour min ko ari fof aɗa foti haalande ɗum dal mbiya ɗum ko ni yarata nda sa itti neɗɗo Afrique gadda ɗum ɗo henna anda réalité ji kewɗi ko heewi anda sa ari sa haalni ɗum o kalis ko ni ko ɓiyen joɓa ɗum eɗen mbawi waɗde ɗum projet walla moftanen ɗum e compte bancaire pour min sah ko moftande ɓinguel ma e compte bancaire ɗum woni lawol ngol eyyi ndax mbaɗa ɗum ɗo avenir mum pour wadde préparé avenir mum eyyi ko ɗum jiirumi ɗum min noon tigi holamo soɗuɗiɗaɗi gonɗen eyyi min kam pour min tan ko so tawi an a ari ɗo ene anda haydara comme no Dieynaba wini so oɗon kalis yalti worɓe hewɓe ne mbaɗa noon gonga caɗele ɗe nene rewɓe kono nene kadi hay worɓeɓe so tawi kalis o ari an gorko ɓayde debbo ma anda hen haydara wi ɗum ɗo de ko ni yarata ɗum ɗo ko ni yarata kono sa deƴƴi e haalnani debbo ha debbo andi tan kañum goto caɗele jaltat ɗon
sabu debbo wiyata an wadde gilngari aɗa heɓa oɗo kalis a meeɗa haalande men haydara ete mimi anda debbo yeehi noon andi kañum tan taw gorko haalanani ɗum jiya noon jomumen dugde mbiya wadde kalis o koyen peccat ɗum ɓayde sukaɓe ko min jibini eɗen gandi kam go foof ne andi kala debbo foof ne andi no tampere ɓiɗɗo no jinnaɗo waye tampude ɓiɗɗo surtout jinnaɗo debbo kadi gorko kañumne kadi ne tampe ɓiɗɗo wiyata ko min jogui dépense mi waɗatni sodata defte sodata gueɗe janguirde foof kono sa haaldino jomum guila adana tan a wi oɗo kalis ko ni yaari mboɗo sikki so tawi wona debbo puyɗo ɓe fotani yaltude ɗon hay caɗele goto fotani yaltude ɗon ko noon tigui andene sokhna o kalda e ɗum ɗon anen min yiyandam tan ko Dieynaba e Ramata kaali ko ɗum tan hunde fof la ko kaldigal so jomum ari anda haydara a haalanto ɗum fof mbiya aha ɗo cukalel so ene yoɓe ha duuɓi tel so kaali so ari noon ko ni mbatten ko ni mbaɗaten kaaldon disodiron e fof sa haalnani jomum tan andata neɗɗo kala ko andinaka andata ko min kadi so andi caggal ɗum kadi wontata ko probléme wontata ko probléme kadi ko kaalis o kadi normalement jomum foti ko so diwti kam to jomum won cukalel ɗo kam ene heewi fereji guila e kuusuji ha e fof ñamde yarde fof so yeehi ha diwi ɗon oɗon mbawi moftande jomum kaalis o pour avenir janggo e jaam so are yaade université taw wonko wone compte bancaire mum wasa tampude ko ɗum wonno yiyandam ko noon tigi ɗon ko ɗon tubakoɓe dañi ɓe kamɓe ɓe moftante ɓiɓɓe ɓe kalisaji jiya jomum so dañi 13 ans 14 ans soddene moto so yonti wadde permis kalis mum nanɗon jooɗi ya itte waɗa permis so yonti so wadde oto so reyno oto waɗa avancé enen noon en dañat caɗele ɗe noon wona tan jomumen ne beela ine duppa kalis o asa jogui ko ala ha yimɓe mbaɗanani ɗum ɗum ɗon ene haqqillaji mabɓe ha tengte worɓe ɓe yidde waɗande sukaɓe compte banque uji kono o dépense uji gaccaki eɗen gandi leyɗele nde no wayi dépense uji ne keewi doole ha maayi kam ɗo kam kala ɓurɗo ɗo hay sa liggaki a yiiɗi eyyi so jangol ngol ari ɗo eɗen mooli Allah galleji ɗi ko ma gulle fakkiraɗi ɗi so gari fakkir goto tan ne wawi hejje eko joɓeteɗa e lewru ko ɗum noon ko ɗum ɗon tan ko sukaɓe joɓete ko woni nattat tan koye dépense uji ko yidde wi tan bandiraɓe yo gaccit haqqillaji mumen woni debbo hen woni gorko hen ko sukaɓe totte ko ala no wayi ɗum ɗon fotani bonnude hakkude yimɓe ala fayida ala ko nafat kadi ko onon tan ñamata ɗum gorko waɗani poste ine mofti walla ine sooda tonki walla ine sooda paɗe ala koye dépense uji galle tan nattata ɗum noon sodiyani périk sodiyani ɗum ɗo waɗiyani hen des femmes ko gañnande goo bon noonne en ɗum en ɓennat ten gari garten koye needi sukaɓeji so tawi a wi couple tan hakkude debbo e gorko a wiyat kadi sukaɓe par ce que sukaɓe ko hen dañete sukaɓe ne to dañama hen enen jiɗɗen wadde ken fulɓe ken afrinaɓe kadi ken julɓe ko sukaɓe ne e needi meɗen needi ndeɗen hay so tawi en mbawi timminde e nder temedere ƴeewen état kam hay soko feccere nde kam mbaɗen capanɗe joyyi ɗi kam nanɗen sukaɓe ko waɗa e meɗen ko needi moƴƴirdi ko Pulaagu ngu e diine o ɗum ene teskane satti ɗo e nder Europe o ha tengte ɗe ɗo leyɗele ɗe gonɗen ɗe ɗum noon ko ɗum ɗon woni namdal ngal onon holno mbaɗirton géré sukaɓe mon holno kaldata Pulaar mbarde kaala Pulaar so waktu yoni mbarde gummonde juuɗa e ko nandi hen sukaɓe mon holno kaala Pulaar on namdal ma waɗi fayida Pullo Thiam sukaɓe ɓe kam ɗo ene dal ne hamni tan sabu no to jomum woni cukalel ɗo kam aɗa wawi waddude hen puroɗa ɗum walla ƴewa no mbadduɗa e muɗum wondi yo juul walla yo haal Pulaar kono so yeehi tan ha fuɗɗima hankkadi ni watti wiide doole poti ɗon noon kam mettat gati ɗo yimɓe foof ne gandi no wayi a wawa fiide a wawa wadde haydara a wawa no babiraɓe men Afrique ɓe mbaɗata ni yaltu gallam a wawi yinno jomum so ɗum ɓenni kadi affaire juulu ngu so jomum kam jinnaɗo foof kam en foti andinde ɓiyum juul waktu joyɗi heddo noon to jomum noon cukalel ɗo wawi wi ɗum yo juul yo wanni so yi noon ha jomum hankkandi ni wi kañum ko mawɗo a yi ne adda haren walla duken dañi 18 ans goppa ɗum kañum hen toon no Ramata wini tan ɗo kam weeɓani éducation ɗo weeɓani surtout ma côté diine o gonɗen ko leydi ndi ganduɗa ɓe gona julɓe wiɗa aɗa neha sukaɓe ma e diine weeɓani
kono ko wiyete ko yo Allah wallu tan tinnoɗen hen tan gila no woni cukalel na wawi so mawni kontina so kontinani piyen ɗum tan gontinani losol gaddere anda o amnata konne Allah eyyi Mamadou namdal ma waɗi fayide ko noon tan wallahi ene muusi pour nede joomum ɗo surtout banggue diine to kono noon koɓe mbiyata ko tan leggal oncete ko gila ɗo woni keccal gila joomum woni gila no famɗi tan ndewa hen nde wawi so joomum mawni Allah waɗa hen suturo eɗen ñaago Allah kadi yo Allah rewnuɓe lawol moƴƴol mais ko noon tigi kadi on tawi ɗo haala piine eɗen gandi leyɗele ɗe ko wona piyete ɗa furetede eyi ko wiyete ko eɗen gandi leyɗele ɗe ko leyɗele baɗɗe luwaji ɓe kala ko wayno piine puraji o wiyete assistante social nanɗo henne enen fof eɗen gandi no mbayi ina kefta sukaɓe heewa yiya ɗo ene kefta ala hoddat ɗum a caɗele dinaɓe batti koyemumen walla batti fi sukaɓe tan ko tawi ɓe jiiya koɓe keewi heptude kadi yiyama ni wone rewɓe eɗen mbiya jokku men nana en woni mumen gadda caɗele nder galleji ɗi ha worɓe ɓe jaltine galleji ɗum ɗon onon o ko kalɗone ɗum ɗon rewɓe tagoɓe worɓe mumen ene jaltine galleji koyemumen tan keddo e galleji assistant social ene walla ɗum ene dokka ɗumen ko ñaami ko ƴeeɗi gorko wonta barbone wartirede yaade nder e less fomuji walla rewɓe ɗon ni ha rutto hoota walla ha haange ɗum fof yiyama ɗo hen ɗum o hono holo kalɗon ɓen ɗon rewɓe min kam wonno hen yiyandam so tawi tan arti ha ɗon an e gorko ma on beldani saabu neɗɗo fotani yejjidde yiide hande tan yejjita hanki muɗum gorko kal gorko guittuɗom Afrique adduma kala to wawi nawdima foof so tawi tan ittima Afrique nawimo nokku to wawi wonde foof noon so ittima tan e nder Afrique he a wawa yobde on gorko ha ma a yobde ɗum kadi gorko desɗomo gadduɗomo ɗo onon gondi so yeeya hakkude mum fuɗɗima wadde caɗele desdirɗon koye dow teddungal oɗon mbawi sertude dow teddungal taw ala ayiba ala haydara taw koye dow suturu no desdirɗon e dow suturu ni certuren e dow suturu kono so tawi noon an debbo noon a ari ɗo henna tubahoɓe nanne hoorema haalulaji ɗi a nanata et puis kadi kamɓe tubahoɓe noon ɓe mbiya ar seere joom galle ma mbaɗanma ni mbattanma ndani sa yeehi ha seere joom galle ma kamɓe fof guitoro ancudema ɗum ɗon noon so tawi debbo ne jogui hakkille foti ko rentade ɗum ɗon fotani nande walla jogade ɓeɗon sehilaɓe fotani jogade ɓeɗon sehilaɓe so tawi kadi ari ha oɗon ceerta aɗa wiya aɗa yaltina jomum galle noddu jomum tan mbiya min de mi natti yiddema walla ko ni walla ko dani jomum yaaha taw polisaɓe keƴani hen haydara heƴani hen taw koye dow suturu min noon ko ɗum wonno hen yiyandam waɗi fayida no yatuji haala kali noon jiyande moon e kaɗon haala eyyi min mbiyannomi rewɓeɓe yo mbat attention sa ari ɗo anda ɗo ko heewi ya ƴettu joom galle ma gadduɗoma ɗo waɗa ɗum sékil mbaɗa ɗum jaadiɗo gasi hoto ndar goɗɗo hoto ndar sékil hoto yiilo yo jaadiɗo yo joom galle ma won foof ma mbiɗa sikki so woni foof ma tan ndin probléme aji foof arata eyyi min ɗon ñaa eyyi koɓe mbi ko tan ko ɗum tan so wonti ha ɗum ɗo foof ne ara ko yo yimɓe ceer tan e teddugal tawa Samba tinani Demba tinani eyyi ɗum ni debbo foof lani foti salaire ɗum ndax neɗɗo so ittimama leydi addima poɗɗa wonde sara mum pijjon jaldon ƴeewon exemple moƴƴo ƴetton on ɗon exemple mbason ƴettude exemple uji bonɗi oɗon mbaɗa ɗum hakkude moɗon mbason heññude kadi hay goto hakkude mon son mbaɗi ɗum tan on jarata yeeso noon tigi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe walla jaɓɓe nde waɗi fayida yewtere nde ari ha ɗo ene wayno ma en dartoy e jamuji faaji salla jaaɓi dokten yewtere tako tonɗo goɗɗe ɗum noon bandiraɓe rewɓe on calminama on juurama on beltanama ha saaha goɗɗo sall jeeɗo min calminima on jarama ha saaha goɗɗo sall jeeɗo